Assalamu alaikum bandiraɓe e obina Winndere-tv mi salminimon kala inde mum e yettode muɗum mi artiɗo hande oɗon émission jam ɓuri ɗo e Winndere-tv moɗo wiya on jallo oɗon jaafo ɓe gandi koye mi yarli mi yaafima banggam gayal hokken tawede o saaha wuuri taw ene ɓeydi hen gussay mi salmini hono bonam gorko toon to ndendodi Cadeele dande leñol si mi salmini waɗima kadi julmo wuuri Mariata Gadia debbo mo Gadia waɗima julmo wuuri Ummi Siba aussi ko noon e dendagal kala keɗotoɗo Aissata Coulibaly mi waɗimo julmo wuuri kadi Allah yarlo Allah yaafo min to banggam ga mi yarlima mi yaafimama e hande noon gaddanmi on ko ɓe ganduɗa so julde so ari tan walla so julde hi ha ɓenni conséquence uji ɗi yimɓe dañata hen ɗi caɗele ɗe yimɓe dañata hen ɓe ɓen hande ko ɓen jimmi haaldude so ɗum so a juuli subaka julde walla jamma julde a hessi ha ala wiya bande walla mo kodduɗa julmo wuuri on jallodiri on jaafodiri wadde noon hoto eto kadi faggade kadi bakkutuji goɗɗi ɗum wonko gueɗe cewɗe ɗe ganduɗa wonko ɗe mbatta taw ɗen gueɗe ene muuse ɓenne kadi ne addanma kadi bakkutuji goɗɗi caggal nde jafneɗa ha paari woni holɗen gueɗe an gorko to an kaldemi ñande subaka julde a wari jawdima a fewni ko pewnoɗa ha paari a asi e damal galle he a asi a waɗi ko poɗɗa wadde hen ko a ubbana uppiri noon hen saaha alayi ɓe ganduɗa ni to gasata ɗo ni gasata koye hakkude bedde he pel ɗo mbaɗata walla hen jiya ɓeyto kadi mbaɗata kadi koye damal galle mumen tan mbaɗata kono ha joni no wawi wonde foof waɗiri no fewrata kada ala droit ni wadde hakkude tali he wadde hakkude bedde he so ɗum sa waɗi hakkude bedde ɓiya ni ne wawi yande hen so ɗum ñande julde suhaɓe koko jahata jamma kadi koko arata won mawɓe ɓe ganduɗa jiyata jeesa mumen jamma otoji koko garata sarataji ko noon suhaɓe ko an e hoorema ni sa rentani an ne wawi yolɓi hen tawa tinani ɗum noon so tawi kay ala solution goɗɗo mbaɗirɗano ko ma gasa sala asa asto ganduɗa ene jogui kadi sa asi kadi hoto yejjit kadi ubbude won hen ne mbawi asde kono caɗele ɗe ko ubbude nde goppa ɗon ha wona balle ɗiɗi ha wona balle tati ha luuɓa so luuɓi ay hoddiɓe ma ene wawi ni hay wasde yandema so ɗum hen ala wawi wadde hunde to ganduɗa taw mbaɗɗa ɗum koto damal galle ma walla mbaɗɗa ɗum ko suudu ma ɗo taw hendu ndu yananama yananata koye woɓɓe ɗum ɗon wona gueɗe pewɗe sa waɗi ko mbaɗanoɗa ha paari ubbu ganduɗa ham taw conséquence uji goɗɗi kadi gartata hen taw kadi ala ɓe ganduɗa hen ene tikkanma hen walla jogannoma hen woni hen e ɓernde so ɗum ɓenni kamɓe rewɓe kadi guilay salteji ha e goɗɗum ha koye heddoto so heddi yimɓe mbaɗa e balisaji wona ɗon hen saaha ha yaltina guilɗi ɗum foof wona kadi gueɗe pewɗe walla jomum wiyane ene duppa kolse duppa hoore tawi hoore nde nderto so tawi nderto tan ganduɗa hen tan a duppani ɗum hano fewrini guilɗi natata ko nder te so guilɗi naati nder affaire o wonata koye lubde guila nder galle he ni fuɗɗorto lubde so fuɗɗima lubde nder galle faya ha caggal galle ƴettutama ha ƴettitama pewna ɗum ha fewa coppa sa andi a wawa soppude kanko kirsanɗomo wiyo soppane coppa ha fewa sal wayni solution ɓurɗo ɗum ɗo ni musno ɗum ha mus sa lawƴi ɗum ha laaɓe waɗe barme ma tan son yeehi hawn defti walla ƴewna gaftoɗa ƴulɓe ma mbaɗa e nder barme pawa hen ma mus mbaɗa hen lande ma ha heewa muusa so paari liira so tawi kadi a wawa on solution kadi ƴettutama kadi pewna ha fewa coppaneɗa ha fewa liirano jiɗɗa liirdude ni taw an a tampinani hay goto kono a ƴettanitama Allah waɗa no beldeɗa taw anana soddi e ma anana lefta ɗumen ɗumne kadi wona hunde kadi fewde il faut ballodiren kadi e koye meɗen ɗum ɓenni ɗon sukaɓe meɗen ganduɗa kadi ko yahoɓe e julmo wuuri e goɗɗum battane ɓen kadi hakkillaji so ɗum cuhlel hen saaha ene wawi yaade to ganduɗa rewo tan suhaɓe hono mumen ne wonno subaka julde walla so witi kadi ene wona julde e kadi Samba julde walla Demba julde suhaɓe hankkadi kañumen ko weeli pittal mumen tan mbaɗata il faut ɓen kadi mbattana mumen kadi hakkillaji a yiya woni hen yimɗan defa bottari ha paara tan ɗaaro so ɗanima jeeti suhaɓe mumen taw suhaɓe mumen jeehi mbatten hakkillaji so ɗum Sénégal hande ɗen gandi Sénégal joni kadi welani ɗum fof kadi mbatten hakkillaji koye meɗen eyyi soko ɗum ɓenni an debbo mo ganduɗa mbadude ma ene heddi
mbiya ala yaha ƴeewoya kees liɗɗi ala waɗa hen tewma tew ganduɗa ɗum tew keddigu kees wawa moftude ko ganduɗa mbarudu keddide mbiya ala waɗa hen te kees o mbiyata ko ala ƴeewoya galas ala waɗa hen te kande galas o nde saay hankadin ɗum ɗo tewo wona koye waylade teɗa andi galas kam so heesi kam caggal julde kam galas ko manko galas ko waɗata mbaru ndi so heewi oɗon kees mbiya ala wawi dañande ɗum tawa wawa dañande ɗum galas poɗɗo noon te sa renta so heesi tan ha tewo ha waylima gilkon tokoson jaltata hen te kon cirani ñamde hay sa wiya law ayat woni hen en lawƴe jooɗo balle ɗiɗi balle tati jaltina nguɗon tew jiya en lawƴe taw gilkon tokoson nani hen mbima ala ɗum ala probléme ɗum ala taw ne waɗi probléme ci ɗum sa ñamini suhama ene wawi addande mo ref mo ganduɗa tawa andani o ref ko oɗo solution mbannomi o kañum tagui ham wadde kañum tagui ham addande oɗo ref ya ƴeewoy to ndestuɗa ɗum ɓuuri sirde ɓuuri ala addaya keesuji ala waɗa hen galasuji walla waɗani walla wattadani walla jogo coftal e hoorema ɓurno tidde ko dañama dañi jawdi ma dañi foof ma jogo coftal ma pewna foof ha few tawa addananima conséquence uji goɗɗi musa ɗum ha musa walla mbaɗano mawɓe nden ɓe mbaɗat etta tama wona e taƴir ɗum par cirtel so paari ligga ɗum mbaɗa hen lamɗam ha lamɗam bonnata ɗum ha haɗa so paari ligga ɗum ha yoɗo wiya kon tawi no jiɗɗa foof aɗa wawi arde sa ari mbaɗa hen ndiyama gulɗam hay ɗum conséquence moƴƴo so ɗum mawɓe nden ko noon mbaɗatno kono so tawi tan a aami a wiyala addoya hen ganduɗa hen ko termusaji batteɗi galas e goɗɗum ɗum wona gueɗe pewɗe so luuɓi ardata koye ma ara e bande en ara e goɗɗum ɗum wona hunde fewde joom frigo a yiyat woni hen ganduɗa ƴettata ko mbusuji nogas so coodi ɗum mbaɗa he mbaru men nanne nder frigo he so cohli ittori hen ko caggini jaltina pawa ɗon ha saaya so saayi guitta hen ko cohli ittude hen ko heddi ko nattina e frigo he ha joni ɗum kadi wona kadi hunde fewde sa yaltini ha hendu wonde wifi ɗum a yetti ko cohluɗa ko heddi ko nattina e frigo he ene wawi addoyde conséquence uji goɗɗi ɗum ko rafiji goɗɗi ene mbawi nattude hen solution woni ƴeew mbusuji ma mbuson tokoson kono mbaɗa hen ƴele nanande taw sa sohli tan ñande fof nde cohluɗa ittata hen mbuus goto jaltina taw umoto nan hedde nder frigo he kono sa wi tan a waɗa e mbuus mawɗo saaha foof jaltina kolla ɗum hendu ha saa guitta cohluɗa hen ko nattina hen ɗum kadi moƴƴani kadi e meɗen addata hen ko rafiji il faut ƴeewen no ganduɗa ene moƴƴi e ɓalli meɗen taw addanta hen conséquence uji goɗɗi a nanguiri ɗum no poɗɗa nanguirde ɗum ni a mofti ɗum no poɗɗa mofti ɗum ni ene wawi wonde lewru walla ne wawi wonde lebbi ɗiɗi taw addantama conséquence uji ɗi ganduɗa moƴƴani e ɓalli meɗen kono so tawi kadi a waɗirani noon kadi addanen kadi ko conséquence uji kadi bonɗi il faut noon jogoɗen tamen mbawen fewnude ha feewa jogoɗa tama ƴetta mbusuji ma moƴƴi pewna ha feewa mbaɗa ƴele nde cohluɗa foof tawa itta ta waɗani tan foof tan global tan moftira noon saaha foof jaltina yiye hendu kadi nattina ko ɗum jinnomi yewtude hen mokka ɗon rendez vous ha semaine goɗɗo inchallah